weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv futuro juulama to hudallayi to ɓogge to ɓogge to seeno busoɓe to hayre law to hayre gollere to hayre mbara to juuɗe jeeri to fonde eɗiman ko on takkusan juula ha inde galle ceerno haadi ceerno Ndiaye Ba to ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ha to galle ceerno Boubou Ba to babaɓe ko taɗi ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o ƴetti lana makko ndi waka subaka hande o yaɓini Congo Brazzaville tawtoriyede investisseur Sassou so to leydi Mauritanie ha joni hono Samba Thiam ko gardiɗo landa wiyete ko force progrès système o tawtora ñawñal o waddi tigui audience o joddima jonde makko e hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani to leydi Sénégal suka Sénégal nani mo duuɓi sappo e jeenayyi mbiyetenoɗo Abdou Aziz Kane ko kañum tigui woni mo fittade mum itta e nder dowlaji tentuɗi Amérique to leydi Mali banda o ko hoore e gouvernement muɗum ɓe ɓayyini tigui calendrier ko fati e sumgoji hoorejo leydi e sumgoji charɗiyeji leydi ndi hitande dartode woni 2022 to leydi Côte d'Ivoire maire Allah Jammeh legal Ladiame holliri tigui ɗo e nogas lewru avril dendagal commerçant ji yeeyoɓe e ko wiyete socié woni gudron kala ne goppitta ɗum ko ɓuuri yawde e yeccade to leydi Égypte mawɗo canal de Suez namdima 900 millions taw ko haalisa dollar ko fate dommage intérêt wonande société oɗon bateau mawɗo boloknoɗo gollon lawol bitengol canal de Suez to leydi Centrafrique ko fodde temedde ɗiɗi rebel pitali mumen itta e saaha kay keftugol wuuro wiyetego niyam bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listihara laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne jogui safruji en jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu keddiɗo o so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge omo jogui usula omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiiɗi waɗnede listihara kala nodduɗomo walla ɗaccuɗo audio yo ɗaccu inde mum inde nene mum so tawi o ari o jaabo ɗum ha cikka mataw ko nder ɓernde ma o hoɗi ceerno Djiby Sy ene yawra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottake omo yawrani kadi weddaɓe korte e waɗaɓe mbaɗaɓe baɗinal kala ceerno Djiby Sy ne yawi firti ɗum ha soro ladde ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe sara jeere nettet sa ari ha to jeere nettet so tawi a waɗi 47 22 80 84 ma hawre ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy kadi ene jogui base muɗum ene tawe nder leydi Mali tawete toon ko miñi kono wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiɗene mum yo gandu wonde marchandise uji e leɗɗe kese pul gari joni ceerno Djiby Sy kadi ene andina dendagal bandiraɓe kala garowo arande safaruji mum nde jomum so ronkani addora bidon mum 5 litres walla addora siwo muɗum so waɗi safaruji mum hano hannirtini ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal cafrowo yimɓe ha cella ɗum nan badden dandu faade makko ceerno Djiby Sy kadi ne andina dendagal kilineɓe mum wonde lewru korka ndu foof safruji ne jokki kadi ko promotion o mone wonani dendagal aroɓe safrade ɗum nan badden danɗo faade e ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone alkamisa 15 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo kabaruji men demgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men saydou abouba kabaruji men demgal pular to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alarba hanki o 14 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo ko ujunere temedde capanɗe nayo e yimɓe ɗiɗo kolkisano taw ko tumanoɓe yato gondani e mboros covid 19 e ndera holkiso he noon hen 14 tawama e jeetine mari mboroso e ndera ɓalli mumen ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen neɗɗo goto hawre ladial fodde capanɗe tato kadi kepti cellal mumen ha no hannirtini pati galleji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jaggoɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fate cellal aade alarba hanki o holliri tigui wonde dendagal wonde kay ko campagne ko fate ñakko fuɗɗi e nder leydi he kene wona jonte seeɗa joni o fade ñalawma hande o ko dendagal winditiɓe doggol kay taw ko fuɗɗiɓe hebde ñakku mumen koɓe ujunnaji 5 e temedde 4 e capanɗe 4 e neɗɗo goto ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande talata ɓennuɗo o 13 lewru avril hitande ujunnaji 2 e nogasi goo horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o bismima o joddima en audience hono horejo landa wiyete kam force progressiste pour le changement on woni président Samba Thiam gila o ari laamu jappere laamu non kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hollirama tigi ko ñande hen woni lawol garwiningol komo joddo e Samba Thiam e to bale présidentiel taw ko jonde ngam yidde yewtidde ɓe jewtidi ko juuti non kanko Samba Thiam non holliri tigi wonde kay caggal kay nde hol jonde nde holliri tigi nde ɓe puɗɗi jonde nden jonde nde départ o woni tigi fuɗɗode jonde yewtere mabɓe ene ɓuuɓi seeɗa kono nde yeehi ha ɓooyi seeɗa yewtere nde wuuli no feewi ɓe jewti gueɗe kewɗe no feewi ko fati kay e gonka leydi hen kanko Samba Thiam kadi o holliri kay e oɗo saaha joni wonde kay darogal gonnagal hakkude makko e horejo leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani taw e mabɓe mone mabɓe foof yiranno keddiɗo ko à travers darogal ngal e oɗo saaha joni ene wayno ngal darogal heeli ha laaɓi ɓe ñinita ko tengurengu woni face à face ɗum tigui woni konngudi Samba Thiam caggal kay nde yalti nde ɗon jonde kanko Samba Thiam noon holliri tigui wonde ko ɓoyani ko windino ɓatake wonande kay horejo windino ɓatake onon ko fati kay ardiɓe ko fati e suudu ñaworde leydi Mauritanie hollirde kay mette makko e lelgol Cour suprême leydi Mauritanie hollirde mette makko kay e jaltugol oɗon kayit makko taw ko kayit landa makko récépissé siftinde o noon kanko Samba Thiam omo jiya i mawɓe taw ko ardinoɓe de catal bitegal flamme noon woni force de libération des africains mauritanien kanko Samba Thiam noon duuɓi kewɗi no fewi wonno ko caggal leydi koye ɗiɗo duuɓi sakket ɗi o arti e nder gendi makko leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen BADAO ko banque arabe pour le développement en Afrique ko boña leyɗele arabe tawteɓe nder dongo Afrique on boñ noon ardino boño wonno tigui ho docteur boño ko Mauritanie najo on birteɗo Sidi Wul Taha noon e oɗo saaha kadi o ardinam ñande 13 lewru avril gonɗen ɗum suudu ndu ɗon boño noon conseil d' administration mum joɗinoma ɓe cuɓtimomo kadi e oɗo saaha ɓe gaddinimo kaɗon oɗon boñ gon tigui manda makko ɗiɗaɓo e kanko Sidi Wul Taha noon ko yiya jogade mabɓe tigui hoolare faade makko e moƴƴinde mo golle makko saabi kay haw wawi tigui hafilfinede ɗeɗon golle taw ko manda ɗiɗaɓo Sidi kanko noon jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi holliri hen weltare mum mawde no fewi e golɗon kay e oɗon nomination holliri hen weltare makko mawde no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi alkamisa hande o subaka o ƴetti lana makko diwo kam o yaaɓe ni Congo Brazzaville ngam yaade noon tawtoriyede ko fate investisseur oɗon biteɗo Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi Congo noon kebnoɗo polgu kay e sumgoji ɓennuɗi ko ɓoyani ñande sumgoji ɓennuɗi ko ɓoyani ko nden tigui kanko Denis Sassou Nguesso hefti kay manda goɗɗo caggal kay nde waɗi duuɓi 36 o heeɓi manda goɗɗo kadi mo duuɓi 5 addade leydi ndi kanko Cheikh El Ghazouani noon o yi tigui ko tawtoriyede oɗon investisseur o yahani kanko goto noon omo yaade sete timmuno e nder ɓe o yaadi tawi hen Bakoumba on ko ministre conseillère à la présidence de la République wondude Ismaïla Ould Cheikh Ahmed on ko ministre des affaires étrangères woni tigui jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo gueɗe caggal leydi wondude biteɗo Mohamed Ahmed Lamine on ko directeur cabinet makko wondude Sidi
wul Sidi wul Qadim am on ko ambassadeur jodanido leydi Mauritanie to leydi Congo wondude Mohamed Wulle Mata on ko chargé de mission wondude Ahmed Salem Mohamed Salem Abdi on ko chargé de mission wondude El Hassan Wul Mohamed on non ko directeur général protocole d'état ko beedo woni seti mo yaadi kay to Congo Brazzaville tawtor yede investisseur nando makko sehil makko Denis Sassou Nguesso seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagordo kalfinaɗo ko fate celal ade mo leydi Sénégal o waɗi subaka hande no wi wadde kala saha kanko e yaadiɓe makko so hollide kay ko fate bulletin de santé mo leydi ndi ko fate oɗon broso coronavirus o holliri noon e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere sappo joyi neɗɗo holkiso waɗa noon e nder holkiso he noon capanɗe nayo e jeegom tawama e jaati ene mari broso e nder ɓalli mumen e nder ɓen noon nde ɓe cellano ɓen capanɗe nayo en jeegom non hen sappo joyi ko contact CV woni tigi mamodirnoɓe wonduɓe rafio capantati go heddiɓe kala koko wiyete ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon mboroso ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe joyi e tato kepti cellal men hano hannirtini pati galleji men e nder mabɓe noon en hen e nder ɓe cellani hen sappo jeeɗi noon tampi sanne ma ballitede banggue fofango goto hawre ladial tuggi hanki faade ñalawma hande ɓe kolliri kadi dendagal nder leydi Sénégal tuggi kako ñakko ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni temedere capanɗe jeegom temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere fayi temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayo neɗɗo woni 376 974 personnes ko fuɗɗi ƴettude ñakko mumen tuggi kako campagne ñakko o fuɗɗi faade oɗo saaha joni taw ko falade oɗon mboso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñande jamma talata ene wiyata alarba ɓennuɗo Sénégal najo goto biyetenoɗo Abdou Aziz Kane on tigui wara e nder Colombie so ha yo to dowlaji dentuɗi Amérique ko bal noon taw ko bal perdi woni tigui yoɓi fittandu makko e saaha kay o wonno e werla makko kanko ɗon mo fittade mum itta o sehila makko kewno noddidemo ko dabaka koye saaha kay o wonno e werla makko o wirti nokku tigui to pellodiral wonno ko ɗon tigui kuural tawa kuulal ngal wona makko faano woni bal perdi ko ngal tigui wawi yoɓade fittadu makko to Carrefour avenue Livadio noon koto Colombo so ya ko toon tigui fittadu makko itta o jeeya noon koto wuuro wiyetego Jungu toon o jeeya noon o yaranno ko duuɓi sappo e jeenayyi ko tanum noon Oumou Salamata Tall woni tani ko bi Oumou Salamata Tall ko ɓi ceerno Mountaga Tall nene makko kanko suka baraɗo no wiye Asta Dat noon ko kanko tigui woni oɗon tigui woni mo fittade mum itta e nder dowlaji tentuɗi Amérique ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to dowlaji tentuɗi Amérique Macky Sall ko hoolejo leydi ndi o ƴetti lana makko ndi wa kam ñalawma hankitande o caggal kay nde ummiri to Bruxelles lamargo leydi Europe o yaɓini tigui to Congo Brazzaville on lamargo leydi Congo nayimo toon noon ko tawtoriyede investisseur nando makko sehil makko Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi Congo Denis Sassou Nguesso noon investisseur mum ko aljuma janggo o ɗamini wadde kay e nder leydi to Congo Brazzaville lamargo leydi ndi donc kanko noon caggal en teska noon fodde hooreɓe leyɗele sappo woni 10 chef de l' état ma mbaw tawtorede oɗon investisseur Macky Sall noon jeeya tigui wiyete invité d'honneur woni tigui hoɓɓe teddungal teddiniraɓe kay ko fati e ndeɗo oɗon cérémonie ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to wiyede leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena bandawo ko hoorejo leydi Mali e laamu sabboddu leydi ndi kanko e gouvernement makko noon ɓe ɓayyininti ko fate calendrier onon calendrier noon ko fate sumgoji tijjaɗi kay ko fate sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sarɗiyeji leydi ndi hitande 2022 ko fate sumgoji hoorejo leydi ndi noon e sarɗiyeji holliram tigui premier tour mabɓe so ala ko faali kay tijja tigui nogas jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ko kañum woni ministre de l'administration territoriale o holliri tigui yidde mabɓe kay kamɓe laamu transition ngu yidde mabɓe kay ko wawde kay hormade e wawde kay hormade huuro hormade kay ko fati koɓe kalduno e catala bitengal seeɗa o ngal on to hokkoru yamirnoɓe tigui ko gouvernement de transition hoto ɓuuri tigui lebbi sappo e jeetati kamɓe nde ɓe jiiɗa lebbi sappo e jeetati ɓenna tawa kay ɓe mbaɗani ɗiɗon sumgoji woni suɓade hoorejo leydi e suɓade sarɗeji wawɓe tigui tambade leydi ndi ɓe kolliri noon e nder so tawi kay deuxiéme tour wawi yehede deuxiéme tour noon ɗum wonata koye nder lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar banda o hoorejo leydi Mali o ƴetti lana makko ndi o kam o yaɓini kam woni Congo Brazzaville tawtoyede investisseur Denis Sassou Nguesso keɓɗo polu kay e sumgoji bannoɗi ñande nogas e goho lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho woni lewru maydu dusimo noon ha to bowallade diwoje Modibo Keita ngala Bamako hono colonel Assimi Koita kañum woni cikko hoorejo leydi ndi wondude e hoore jagorɗe
leydi ndi hoore Jawara Mukhtar wan e yimbe gouvernement hewbe mbawi dusdemo kay haalan makko ndi waka diwi ngam yaɓande Congo Brazzaville ha joni ko leydi Mali keddoɗen gila biyeteɗo kay biyetenoɗo Sidi Ibrahima Oula Siddati gonnoɗo président walla mawɗo CMA woni tigui kodi coordination des mouvements de l'Azawad gila wara kayim tawa wara ko yesso galle mum gila nden faade oɗo e nder Bamako gila nden noon faade oɗo saaha joni message uji hollirde metti mumen e rendudemo hommage ɗin message uji ne jokki tobde e nder leydi he kala hollirde kay metti mumen e hollirde sunare mumen oɗo ngoɗon wargo hamnigo no fewi o ɗamina wirnoyede noon so tawi ko ala ko faali kay ko aljuma janggo o ɗamini wirnoyede so wuuro mabɓe tawatego sara Tumbuktu gila o wara noon losgoji nana jokki na losgoji nana uddita hen beele kayne ande hol yowiɓe fittade makko e holko saabi kadi enen jooɓo fittade makko hollirama noon e nder ɗiɗon losgoji neɗɗo gotta ko suspect numéro 1 woni tigui ɓuurɓe tumede kañumen jooɓi fittade makko walla mo jungo mum moddi e ngoɗon wargo fuɗɗima teɓede on noon ko ñalawma hanki o teeɓa subaka hanki teeɓa to bo wallade diwoji ngala modi bo Keita caggal kay nde yinno jolde e lana ndiwo gam yaltude e leydi ndi oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe losgoji ne jokki hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Iyad Aqali ko goto e mawɓe Al-Qaida tawteɓe nder leydi joguiɗe mission mum e nder leydi Mali mission makko noon ko yidde tigui firtude ko fate dendagal ko firtude Azawad ha soro ladde e majjinde pine mabɓe gande mabɓe e adaji mabɓe ko ɗum tigui woni konngudi wona konngudam noon ko konngudi armée secrète leydi France e nder tractuji mabɓe ɗi bindi woni tigui ɗereji kewɗi ɗi ɓe bindi ɓe mbaɗe avion ngaji kayim eɓe cara ɗum e nder yoga e guure tawteɗe ko wayno Kidal ko wayno Tessalide e ko wayno guure mawɗe kewɗe tawteɗo to rewo leydi ndi hollidde kay wonde Iyad Aqali woni yidde mum ko bonnude Azawad e bonnude fin majjinde pine mabɓe e gande mabɓe e fina tawa mabɓe ɓe kaɗani ɗon noon e nder saggo hen ɓe kollori tigui wonde e oɗo saaha joni kamɓe laamu leydi France dadiɓe leydi France woni yidde mabɓe kay e fandare mabɓe ko nangude kay Iyad Aqali homo wuuri e sommayi kala woni tigui mort ou vif ɗum noon ɓe mbaɗi e nder traque uji he noon tawa kadi ɗin traque uji ɓe carruɓe nder yoga e guure ko laaɗe mabɓe diwoji diwata ene mbeeya ene cara ɗiɗon traque uji ɓe namdima noon wonde kay kala bawɗo kay waranteɓe Iyad Aqali walla bawɗo haalanteɓe to Iyad Aqali heedi maɓe dokka ɗum jeenari taw ko jeenari molantedi Allah no feewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui e nder communiqué makko mo tongode 4 ko fate coronavirus o holliri tigui wonde ko ujunere 1.6 neɗɗo kolkisa tumanoɓe ko wonduɓe coronavirus on noon communiqué ko jamma hanki yalti e nder tongode e nder ɓen noon hen 1.6 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe 4 kefti cellal mumen ha hannis ɗiɗo kawri e ladial leydi Mali ne yaara e oɗo ñalawma hande 1 ujunere 4 fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓen noon hen ujunnaji 6 keftino cellal mumen 150 kawre ladial e ñalawma hande o hedde juuɗe safroɓe nder jokli leydi Mali kala wonduɓe mboros coronavirus heddiɓe juuɗe safroɓe ko ujunnaji 2 e yimɓe joyo ha joni kabruji men e ɗemgal Pulaar seno mim to leydi Mali ko leydi Côte d'Ivoire paɗen ladiame ko legal tawtegal nder Abidjan lamorgo leydi ndi yidde maire noon legal adiame ngal yidde makko e oɗo saaha joni ko fittude e lawƴude yottinde legal ngal ɗum saabi noon e oɗo saaha waɗi erago fade dendagal ɓeɗon yeeyoɓe taw ko joɗotoɓe takko goudron woni ko wiyete socié nde mbawat tigui ummade ha laaɓe socié nattoya nder jeerƴe parsuji mumen o waɗi ɓe ɓattaki noon on ɓattaki ko hollirde tigui délai mo rokkiɓe ko ɗo e loye kay e no gasa nduɗo lewru avril gonen ɗum yato dendagal yeyoɓe e laabi e boliɓe kala ha tengtinone sur le socié yata ummima ha laaɓi goppiti ɗum ha laaɓi o holliri so délai o timmi so tawi ɓe ummaki ko yimɓe mairie ndi wondude dadiɓe leydi ndi kañumen tigui garata ubbintaɓe alaya saguel ha joni ko leydi ɓuuri leydi Côte d'Ivoire keddoɗen procès ko fate ɗiɗon janguji tawa kadi ko bombardement baɗanoɗo e base militaire tawateɗo to leydi France tawateɗo to Boké ona base noon fodde kay oɗo saaha joni jonte ɗiɗi koye ndeɗon ñawore wonno to leydi France ñaworde nde saami ha laaɓi gasi ha laaɓi ñaworde gasi ha laaɓi e oɗo saaha joni yimɓe tata noon mbaɗama tigui o wiyete condamné régulation criminelle à perpétuité ɓen noon goni tigui oɗo biteɗo yuri Sousienken on noon ko wondude e goɗɗo ne wiye Ange wondude e goɗɗo ne wiye Patrice Oey ɓeɗo kala hen ɗiɗo ko Burkina hen ɗiɗo ko Côte
warnaɓe keddiɗo o noon comme mercenaire taw ko boɗejo ɓeɗo tato ñawama tigui ñawore tigui e persécuté leydi Égypte paaɗen to leydi Égypte noon mawɗo canal de Suez tan tawi to leydi Égypte woni tigui nokku to bateau mawɗo no fewi taw ko bateau biyeteɗo Ever Given woni tigui on bateau so memno leydi ha woni fadde balɗe jeegom bateau nde ronki yaade ɗum noon saabinoma ha ya garta bateau ji dartin e o nokku taw kadi ko nokku mo bateau ji winjande ɓuuri wawde rewde won noon ko sodorde moƴƴere ummade dendagal continent ji kala ɗum saabinoma noon fodde oɗon bateau dari ɗon fodde balɗe jeegom oɗo saaha joni noon hono mawɗo canal de Suez o waɗi ɗaɓɓande makko o bindi kataji makko yettini to justice to tribunal cuuɗi ñawoje namdade kay hono jomnade kay nde o yoɓe tinde ɓe joɓete temedde jeenaya million woni tigui 900 million taw ko halis dollar dommage et intérêt o 900 million noon holori tigui hen 300 million koko fati kay tardigol ko bateau o waɗi tardini ya gatta bateau ji ɗi ko hen tardini ɗum ko hen temetati million de dollars koko fati kay e yidde kay ko fati kay ko hutor noon kam dage oɗon bateau ittude oɗon bateau to loffino ɗo temetati million keddiɗe koko fati kay o ko fati kay ko atteinte à la réputation canal de Suez sabu bateau wiyede loffima ɗon ɗum ɗon ko bonnude inde canal o tawa kadi siftinde on oɗon bateau ko bateau mawɗo no fewi on bateau noon en rimno sappo e jeetati ujunere tawa ko conteneur sappo e jeetati ujunere conteneur ɗum tigui woni ko oɗon bateau on tigui wonno ko rimde noon ɗum saabi noon e oɗo saaha ɓe namdima 900 millions dommage et intérêt kabaruji men e ɗemgal pulaar kakkude ko centre afrique dadiɓe leydi centre afrique e alliéji mum ɓe kolliri tigui wonde ɓe cewnanta yesso ɓeɗon robbe ɗen taw ko soppiniɓe e nder yoga e guure nangui ɗen guure goɗen jimadi mumen caggal nde ɓe keftino ngoɗo wuuro witego kaga banduro e oɗo saaha joni ɓe kefti tigui ko ngoɗo wuuro witego ñem noon ko wuuro wango fayde no fewi wonno ngoɗo saaha kala e juuɗe ɓeɗon pelle jeypidiɗe woni tigui robɓe en ɓe kolliri tigui e saaha ɓe keftata wuuro ngo ɓe jooɓima pittali fodde temedde ɗiɗi robɓe en ɓe jooɓima pittali men e oɗo saaha joni gonne wuuro tawti ngoɗo wuuro witego cagga bandura ɗeɗon guure kala ummima e juuɗe robɓe ɗen ɓe kolliri kadi dendagal guure tawteɗe leydi he gonɗe e juuɗe robɓe ɗen kala maɓe kefti ɗum ha laaɓa arta e juuɗe mabɓe ko allahu jali wiide no yurmede duuminde ha bada ko allahu jali wiide jomam eksal mo ɓuri hulde allah wonayndaka mum mo ɓuri deggiɗo mum jogoye mum geɗal koye teñi rasulu welide allah neɗi o wi giɗam tello yettinnelal a ɓuri annabaɓe e sahabaɓe e waliyaɓe sappo no maaje daneje no gal gandal so heewi yoreno mawmaw yo wonde deggere sa heew gandal woto fiito weccon woto wiiɗo mino mboɗo mofti heɗɗere mo liggaaki ñaggoto mo aynani aybat mo remani tenkat woto saloto tonkere mo liggaaki ñaggoto mo aynani aybat mo remani tenkat woto saloto tonkere ɗaminare heewi haade gonga satti nunɗal saɗi fenande lomti haade gonga heewi ɗaminare heewi haade gonga satti nunɗal saɗi fenande lomti alhaji seydi nouru bamo fatigal oyi alhamdulillahi nayi jettore fof godani laamiɗo joom teyge joom alijanna allah tagnoɗo tago yetti tago ene hani tago yetti tago tagnoɗo tago yetti tago tago yetti allah ene hani jejjitɗo rewde ko goto goɗɗo allah tacciɗo mene Mustafa gila jofnde allah deke allah maɓe wuutu gila ne maayi walla taga ɗon ɓe ngari ɓe lomtini ɓiɓe ari wonti allah wi allah woni gooto gondirteɗo gañirante keno jibinaka gooto e inde allah hawama yimɓe nasara tuubakoɓe ne mbi
isa ko ɓi allah refti ɓe majji allahu nde ɓoyno kisa ɓe gossiti ɓinguel ɓe mbi allah neni ma addu iddiya oɗo ɓiɗɗo allahu ma barɗo o ɓuri baraɗo sembe oto doole woni ma barto ɗon barɗo mbatton ɓiɗɗo allahu subahana galo bawɗo pertuɗo leydi towi kammudo tagi goode tagi jamma nurɗini lewru jammaji subahana galo bawɗo pertuɗo leydi towi kammudo tagi goode tagi jamma nurɗini lewru jammaji subahana jom danki jom ton duuɓi ene sujjanamo yoyongo baaji o timte annore nder muyande makko yiɗan nde o hebbite moustapha jiɗgol sujuddaji alhaji seydou nouru bamo paate kala o wi alhamdulillahi jetten allah kaadi baawal juulen inulaaɗo ndaɗen ene dadde baaji joomam mi yettima kala deweteeɗo woodaani mo wonaama sabu woodema ina laaɓi jilbaani jeddoyɗo woode joomum yo ƴeew to hoore muɗum ma qirro taw woode makko ne wumni man kaani bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men saydou abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on